Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا، ثم أفضل الصلاة وأزكى التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، إمام المتقين، صفوة خلق الله جل وعلا، نبينا وحبيبنا ورسولنا وعظيمنا وقرة أعيننا، محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من استن بسنته واقتفى أثره ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وبعد، أيها الجمع الكرام، الجمع المحترم، إخواني وأخواتي في الله عز وجل، أحييكم جميعا بتحية طيبة مباركة التي جعلها الله جل وعلا تحية أوليائه في الجنان، ألا وهي أنا قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musiɓɓe julɓe, ɓaawo yettugol men Allahu subhanahu wa ta'ala, du'anoɗen Nelaaɗo on Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wondude e ɓee ɗoo sahaabaaɓe maɓɓe tedduɓe, e kala on neɗɗanke artuɗo ɓaawo maɓɓe no ɗaɓɓita laawol maɓɓe ngol, o yondinora ngol ɗon laawol. Haray e ɓaawo en bugodirde ngoo ɗoo salminaango teddungo, salminaango laɓɓinaango ngo Allahu jalla wa ala waɗi barki e mum, ngo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala o waɗi salminaango weldiɓɓe makko ɓen ka nder aljanna. Haray wano karmokooɓe men ɓe maakirani en non, yewtere men nden no yowitoo, insha Arrahmanu jalla wa ala, e hoore mawdu'u mo tawata unwaanu makko on ko mukhalafatu ahlil kitab, bi maana mukhalafatu al-yahudi wan nasara. Ko luutondirgol e ɓee ɗoo yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ko yimɓe defte, yani luutondirgol e al-yahud, kañum ma e an-nasara. Haray non, gooto kala e men suuɗaaki mo, si tawi hawri en ndaari nde jonnde nde jooɗiɗen ɗoo, en taway wallahi alhaali men on e oo zaman ɗoo no yurmi haa feƴƴiti. Ko waɗi non, si tawi ndaaraama oo ɗoo quartier fow makko, tawa si a naati e resansugol oo ɗoo quartier, a taway ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko ɓe nodditii ka Islaamu ɓe jeyaa. Tawa sifa nde ɗoo yewtere teddunde, yewtere Islaam, yimɓe ɓen nodde yo ɓe ar ɓe seenoo ka nder suudu Allahu tabaraka wa ta'ala, ɓe heɗoo ka deftere makko nden janngetee, ɓe heɗoo ka hadisaaje Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ɗe firetee, yaltinaa hoore tawa ka worɓe ko wona enen ɗoo, tawa ko ka suddiiɓe to kadi ko wona ɓee tooliiɓe to. Tawa nii nii si e oo saa'a ɗoo a yehi ka boîte ji, a taway hiɗi heewi tefaa hoɓɓe no ka yaasi. Si a immike nii nii a yehi ka plage ji, a taway hiɗi heewi tew haa yimɓe no ka yaasi. Si a immike fewndo a naatoyi ka makiiji, a taway hiɗi heewi tef haa yimɓe no ka yaasi. Immoɗaa araa ka juulirde Allahu tabaraka wa ta'ala, ka innde makko nden jantetee, deftere makko nden jannge, sunna Nelaaɗo makko on Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama finnintinee, araa tawa ko yeru ɓee ɗoo woni ko jooɗii, ko yeru ɓee ɗoo woni ko nootii nden ɗon, no innetee nden ɗon jonnde. Si tawii neɗɗanke ndaari ɗum ɗoo, o taway ko huunde nde tawata no yurmi moƴƴa, waɗi mo kala e men no seedi. Si tawii hawrii ko jimbeeru woni ko honkanoo ɗoo, maa hara ko tammbirru woni ko honkanoo ɗoo, yeru yimɓe noototonooɓe ndun ɗon jimbeeru, ngon hito seytaane ɗon, wanaa wa maɓɓe woni ko jooɗii ndee ɗoo jonnde. Kono si en ndaarii, en taway huunde nde wanaa haawaynde moƴƴa moƴƴa haa hewti nokku, waɗi Allahu subhanahu wa ta'ala, si en ndaarii Qur'aanaare makko teddunde nden, en taway kala ko o janti aksariya, ko bone woni ko o askintinta e maɓɓe. Bi maanaa kala kanko Allahu ko o janti yimɓe ɗuuɗuɓe ɓen, jamaawi ɗuuɗungi ngi, ko ka boni ɗon woni ko o nawrata ɓe. Kala ka o janti seeɗaaɓe ɓen, al aqilla, kanko jalla wa ala ka moƴƴere o askintinta ɓe. Si en ndaarii deftere makko teddunde nden, kala ka o wi'i wa kasirun minhum, ko si o wi'ay fasiqun. Bi maanaa ɓurɓe ɗuuɗude e maɓɓe ɓen ko fasiqiiɓe, walakinna aksara nnaasi la ya'lamun, walakinna aksara nnaasi la yashkurun. Kala man ka anndanɗa hoore ma Allahu addi ka ɗuuɗi, waka o wiɗo, "Wa laqad zara'na li jahannama kasiran min al jinni wal insi." Bi mana men tagani jahannama yimɓe ɗuɗuɓe immorde e ɓiɓɓe Adama ɓen kañum e jinnaji ɗin. Kono amma al aqilla, fanɗuɓe ɓen, Allahu jalla wa ala si yewtay en, o wiya, "Wa qalilun min ibadiya shakur." Bi mana no fanɗi e jiyaɓe am ɓe yettayɓe nemaji an ɗin. Kanko jalla wa ala ko ɗum ɗo ni ko addante. Ma ɗum, "Wa qalilan ma tashkurun." No fanɗi ha feƴƴiti ko on ɗon la yettude nemaji ni. Ɗum waɗi si tawi neɗɗanke o wona yo ndaaru jama wingi ka ngi yaari ɗon o tiiɗinora ɗon, ko yo ɗaɓɓitu goonga on ka o woni ɗon. Karmo koɓɓen ɓe maaki, "Al haqqu la yu'rafu bi kasrati l ittiba'i wala yu'rafu bir rijali, innama yu'rafu rijalu bil haqqi wa innama yu'rafu al haqqu bid dalili." Kamɓe karmo koɓɓen ɓe maaki, neɗɗo yo anndu goonga anndirtaake sabu jama mooɓiiɗo e on goonga ɗon, o anndirtaake sabu yimɓe ɓen ko ɗuuɗi ɗon ko. Ɓe maaki worɓe ɓen ko anndirte ko goonga on, bi mana neɗɗo ko anndirte ko gorko, ko si tawi mo jogiti diina Allahu tabaraka wa ta'ala kan. Ɓe maaki goonga on kadi ko anndirte ko dalil, wona yimɓe ɓen ko ɗuuɗi e makko kon. Ko ɗum waɗi, si tawi hawri, ɗen tori mo kanko Allahu jalla wa ala, nde jonde nde jooɗiɗen ɗo, wona jooɗorɗen ɗo ni, gila ka duhiɓe ga ha hewti ka sonnaɓe to, ñande nde anndanɗen hoore men hay gooto e men wawana hoore mum goɗɗum, woni ñalande darngal, ɗen tori mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, nde o wernata en ka ɓuri towude ɗon e aljannaji makko ɗin, woni jannatul firdaus. Ara yewtere yowitinde fi mukhalafatul yahudi wan nasara, bi mana luutondirgol e ɓeɗo al yahudaɓe e ɓeɗo al nasarankoɓe, julɓe wuuruɓe o zaman ɗo hande ko hanaɓe andinede ɗum ɗo. Ko waɗi noon si en ndaari hande en taway ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e nodditiɓe ɓen ka Islam, si a ndaari ɓe, a taway ko yimɓe ɓe andanɗa hoore ma ko al yahudaɓe laaɓuɓe pos, ma ko an nasarankoɓe laaɓuɓe pos. Ko waɗi haqqille maɓɓe ɗen ko haqqille al yahud, ɓerɗe maɓɓe ɗen ko ɓerɗe al yahud, miijoji maɓɓe ɗin ko miijoji al yahud, comportement ji maɓɓe ɗin fof ko comportement ji al yahud. Ndaara ñandu maɓɓe ndun tawa ko ñandu an nasara. Ndaara ɓornande maɓɓe nden tawa ko ɓornande an nasara. Ndaara haajuji maɓɓe ɗin ɗi fof majji tawa ko al yahudu wan nasara. Si a ɗaɓɓiti haajuji maɓɓe ɗin, a ndaari ɗe, tawi hawriɗa faala andirɗe ɓe diina kan, a yi'ata ɗum e maɓɓe. Tayle ɓe wi'i, wo al waliyu ko man yu'rafu Allahu jalla wa ala bi ru'yatihi. Ko wiyete giɗo Allahu subhanahu wa ta'ala, ko neɗɗo mo andanɗa hoore ma a haynoto mo tun andita Allahu subhanahu wa ta'ala. Mi mana sa yi'i ɓornande makko nden, ko Allahu kisan anditata. Si a yi'i comportement makko on, ko Allahu kisan anditata. Kono no hersini a nodditade ko a julɗo, goɗɗo hayno ma o lando ma ene, an kadi ka julɓe jiyaɗa. O ndaara ma ɓornande nden ta hay joni nde hollali ko a neɗɗo julɗo. O ndaara ma comportement on ta hay joni hollali ko a neɗɗo julɗo. Tawa si a darnama, al yahudajo darnama, an nasarankejo darnama, neɗɗo mo andanɗa hoore ma ko majusiyankejo o darnama, tawete la farqa baynakum, hay e hunde ala ko sendindiri on. Ɓornande mon nden ko gotum, konnguɗi mon ɗin ko gooti, comportement mon on ko gotum, kala man ko jokkuɗa ko ɗum ɓe jokki. Hande yimɓe ɓen ko on zaman woni ko ɓe wuuri. Tawi noon, yimɓe ɓen no haani anndude haqiqatul yahud, ɓe annda haqiqatul nasara. Ko waɗi si tawi en ndaari moƴƴa, oɗo Cheikh Uthaymin rahimahullahu tabaraka wa ta'ala rahmatan wasi'a, ɓe maaki ka deftere maɓɓe Sharhu Aqidatil Wasitiyya, tawi ɓe addande en ta'rif al yahud wan nasara. Bi maana anndugol ko hombo woni al yahud, ko honɗum woni al yahud, ko hombo woni an nasara, ko honɗum woni an nasara. Kamɓe Cheikh Uthaymin ɓe maaki, si wiyama al yahud, ɓe maaki ko waɗi haa ɓe okka ngol ɗo konngol, ɓe maana ko e geɗal ɓe annabi Yaquba ɓen alayhi salatu wassalam. Annabi Yaquba ɓiɓɓe ɓe ɓe marno ɓen, tawi no jiya e maɓɓe neɗɗo gooto wiyeteeɗo Yahuza. Ɓe maana ko geɗal ɓe on ɗon ɓen, zurriya yaltuɗo e on ɗon neɗɗanke, ko ɓen ɗon woni ko noddira al yahud. Asli inde maɓɓe nden tigi ko ɗo yalti. Joni noon o zaman ɗo, no nodditire al yahud, kala neɗɗo mo tawata ko wiwɗo wonde koye annabi Musa alayhi salatu wassalam. Bi maana koye diina maɓɓe kan, kamɓe annabi Musa woni ko o dambiti, on ɗon ko noddeteɗo al yahudajo e fewndo o zaman ɗo. Ɗum foti ko bani Israila yankejo, foti ko o français jo, foti ko anglais jo, ma hara ko africain jo. Ne tun o dambitori ton, haray kanko on hande kadi, innama utliqa alayhi ismul yahud. Bi maana yo andu hande kadi ko fawete e hoore makko, ko innde Alyahuudu, gila nden ñannden ko Alyahuudu woni ko o wi'etee. Yani si tawi o jogitike sifaaji maɓɓe ɗin, ko waɗi karmukooɓe ɓen ɓe maaki, wonde man ittasafa bi sifatin intabaqa alayhi hukmu sifa. Kala neɗɗo sifitorɗo sifa, ñaawoore sifa on hippoto e hoore makko kisan. Si a sifitorii nguyka tun, a wi'ete ko a ngujjo, ɗun alaa on sadaka. Si a sifitorii fenaande tun, a wi'ete ko a fenoowo. Si a sifitorii yeeyugol, wi'eɗaa ko a yeeyoowo. Si a sifitorii waɗugol zina, noddeɗaa ko a zinoowo. Fa idan, si a ƴettii kadi sifaaji Alyahuudu ɗin, ko yo a anndu ko Alyahuudaajo gila nden ñande. Waɗi julɓe ɓen no mari sifaaji maɓɓe ɗin haa waali. Ɓe maaki Annasaara kan, innde maɓɓe nden asli mayre on ka iwi kaka yimɓe maɓɓe ɓen, bi maana Annabi Iisa alayhi salatu wassalam lanndinooɓe, "Man ansaari ila Allah?" Allahu wi, "Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah." Annabi Iisa fewti ɓe, ɓe maaki, "Ene ko hombo e mo wallatammi yottingol diina Allahu tabaraka wa ta'ala kan?" Yimɓe wondiɓɓe maɓɓe ɓen, kamɓe Annabi Iisa alayhi salatu wassalam, laaɓondiraaɓe maɓɓe ɓen, ɓen darii ɓe inni, "Nahnu ansarullah." Menen de ko men wallayɓe Allahu tabaraka wa ta'ala, bi maana ko men darotooɓe haa diina makko kan, ka daroo e hoore ndii ɗoo leydi ka saakitoo. Sabu ko ɓe wi'i ɗun ɗon kon, hannde kadi ɓe nodditira Annasaara. Jooni non ɓe wi'i, kala man neɗɗanke fewndo oo zaman ɗoo, nodditiiɗo wonde ko e diina Annabi Iisa kan o woni, haray kanko on ko Annasaarankeejo. Kala sifitorɗo sifaaji maɓɓe ɗin kadi o nanndindini e maɓɓe, haray kanko kadi ko Annasaarankeejo. Ɓee ɗoo non, si neɗɗanke on anndii ɓe haa o lannii ɓe anndude, mo haani yiltitaade moƴƴa, o ndaara Qur'aana, o ndaara Sunna, Alyahuudu e Annasaara, ko honno ɓe wahannoo Allahu tabaraka wa ta'ala. Bi maana ɗoo yaa ñentinde ɓee ɗoo, ɗoo yaa iwtirde ɓaawo ɓee ɗoo, ɗoo yaa ñemmbude comportementji ɓee ɗoo, tawa ko ɓee ɗoo fini kon ko ɗun finuɗaa, ko ɓee ɗoo wi'i kon ko anngal hakkil, ko ɗun wi'uɗaa anngal hakkil. Kala ko ɓe jarni ko ɗun jarnuɗaa, kala ko ɓe aybini ko ɗun aybinɗaa, ɗa haani anndude ɓee taw ko homɓe woni ɓee, kamɓe e Allahu ko honno ɓe wayi. Ko waɗi si tawi a nanndindinto, ɗaɓɓu nanndindinaade yimɓe tedduɓe, yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Karmokooɓe ɓen ɓe maaki, "Tashabbahu bis-salihina wa in lam takunu mithluhum fa inna tashabbuha bil kirami falahun." Ɓe maaki, "Nanndindine e yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Tashabbahu bis-salihin. Nanndindine e yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Wa in lam takunu mithluhum." Hay si tawi on wahaali wa maɓɓe tigi tigi no ɓe wayi non, kono fa inna tashabbuha bil kirami falahun. Ɓe maaki nanndindinagol e yimɓe tedduɓe ɓen ko maloore moolanaande. Yani neɗɗanke si tawi a nanndindinto, ɗaɓɓu yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ko tedduɓe, yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ko marɓe martaba moolanaaɗo, tawa ko e sifa ɓee ɗoo woni ko nanndindintoɗaa. Wanaa e banndi nanndindintoɗaa, wanaa e mo anndanɗaa hoore maa ko neɗɗo fuyanteejo, neɗɗo fuufaa fuu, neɗɗo mo hikkaaki hay e nokku, wata jaɓu ƴettude comportementji sifa o neɗɗo. Ndaaren Alyahud, ndaaren Annasaara, kayfa kanu ma'a Allahi tabaraka wa ta'ala. Ko honno ɓe wahannoo Allahu jalla wa ala? Qur'aanaare teddunde nden, Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i e nder ton, o wi'i, "Wa qalatil nasara," ali, honno nete, "Wa qalatin nasara al-masihu ibnullah." Kanko tabaraka wa ta'ala o wi'i Annasaarankoɓe ɓen, ɓe darii ɓe wi'i Almasih, Isa ibnu Maryam ko ɓiɗɗo Allahu tabaraka wa ta'ala. Wa qalatin nasara, wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah. Alyahuda ɓen darii ɓe wi'i Uzairu ko ɓiɗɗo Allahu tabaraka wa ta'ala. Ndaaren ngol konngol moƴƴa. Qalatin nasara al-masihu ibnullah, wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah. Bi maana Annasaarankoɓe ɓen ɓe darii ɓe wi'i Annabi Isa alayhi salatu wassalam ko ɓiɗɗo Allahu tabaraka wa ta'ala reedu. Alyahuda ɓen darii ɓe wi'i Uzairun ibnullah. Uzairu ko ɓiɗɗo Allahu tabaraka wa ta'ala reedu. Si tawi en ndaari ɗum ɗo, hiɗen anndi Allahu subhanahu wa ta'ala, kanko ko o wi'i en wo kala wi'uɗo kanko Allahu mo mari ɓiɗɗo haray on tigi yennii mo. No tabiti e hadiisil qudusi, mo kanko Allahu jalla wa ala o wi'i, ɓiɗɗo Aadama on yennii lan min Allahu. Bi maana ko honɗum o yennirimmi? Ko o wi'i wonde min miɗo mari ɓiɗɗo. Hiɗen anndi heɓugol ɓiɗɗo, ɗum ko sifa jaasere neɗɗanke non. Bi maana ko hollugol wonde kanko neɗɗo on o timma. Man non ɓaa no anndaa neɗɗanke waawataa timmude, ko maa o heɓa geɗaljo. Ko waɗi non, aroyay e saa'a nde tawata o ronki, ko toppitantoo mo alhaaliiji makko ɗin, ko ɓiɗɗo makko on. Aroyay e saa'a tawa kanko neɗɗo on o mulay woni, ko annditiroyte ko ɓiɗɗo makko on. Allahu tabaraka wa ta'ala kanko o mulataa sakko o annditire goɗɗo, o ronkataa sakko goɗɗo goo gaynana mo goɗɗum. Haaju makko e heɓugol ɓiɗɗo. Annasara dari wi Almasihu ibnullah. Alyahudu dari wi Uzairun ibnullah. Ɓe nganndi le Allahu subhanahu wa ta'ala, kanko tigi wi'i wonde, "Wa qalu ittakhadha arrahmanu walada, laqad ji'tum shay'an idda, takadu as-samawati yatafattarna minhu, wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda, an da'aw lirrahmani walada." Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o wi, "Wa qalu ittakhadha arrahmanu walada." Ɓe dari ɓe wi Allahu tabaraka wa ta'ala huuɓe yurmendejo on o heɓi ɓiɗɗo. Alyahud ɓe wi Uzairu ko ɓiɗɗo Allah. Annasara ɓe wi Almasihu ko ɓiɗɗo Allah. Kuffaru Quraishin ɓe dari ɓe wi almalaikatu banatullah. Ɓe wi malaika ɓen ko ɓiɓɓe Allahu rewɓe. Waɗi Allahu wi'e, "Wa ja'alu baynahu wa baynal jinnati nasaba." Ɓeɗo heferaɓe Makka ɓe dari ɓe waɗi hakkunde Allahu tabaraka wa ta'ala e jinnaji ɗin e bi mana musidal kaako. Ɓe dari ɓe wi'i wonde Allahu subhanahu wa ta'ala ko jinnaru woni ko o jombi. Ndun jinnaru ndu o jombi ɗon, ko ndun ɗon woni ko jibinani mo ɓeɗo malaikaɓe. Ko ɗum Allahu wi, "Wa qalu ittakhadha arrahmanu walada." O wi ɓeɗo darike ɓe wi'i wonde kanko Allahu o jogitike ɓiɗɗo. O wi, "Laqad ji'tum shay'an idda." Pellet dey on addi hunde nde tawata ko mawnunde moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. O wowliɗo konngol, ngol tawata ko konngol mawnungol. Onon ɗo wowlangol ka ɗenɗe mon. O ɗum waɗi si Allahu wi, "Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba." O wi pellet mawni konngol wongol yaltude e nder ɗenɗe ɓeɗen. Daragol maɓɓe wiya Allahu heɓi ɓiɗɗo. Kanko Allahu o wi pellet ɓe ala wowlde sina fenande. Ha? "Laqad ji'tum shay'an idda." Ko ɗum o innata, "Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim." Onon ɗo wowla konngol ngol ɗon sikka ko newingol ngol ala probléme, tawa ka Allahu ko konngol molanangol. Nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "Inna ar-rajula la yatakallamu bil kalima. Inna ar-rajula la yatakallamu bil kalima min ghadabillahi la yulqi laha balan fayahwi biha fi nari jahannama 40 kharifa." Kamɓe Nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, neɗɗanke no wowla konngol. "Inna ar-rajula la yatakallamu bil kalima." Neɗɗo no wowla konngol gotol pet, hara min ghadabillah. Ko konngol jiyangol e tikkere Allahu tabaraka wa ta'ala. Bi mana ko konngol ngol andanɗa hoore ma ko tikkinaygol Allahu, tawa kanko noon la yulqi laha bala, o buganaki ngol ella hay e hunde, konngol ngol ngol ala probléme fuska makko. Nelaɗo ɓe maaki, "Fa yahwi biha fi nari jahannama 40 kharifa." Kanko neɗɗo on o bugoye sabu ngol konngol makko e nder ngayka, ka tawata ko ngayka jahannama, tawa iwde ka hunduko ngayka ga hewtoya ka ndanka o waɗa e duuɓi 40 so o hewtoya leyto. Ara ko sabu konngol gotol ngol o wowi. Ɗum waɗi si Allahu wi, "Laqad ji'tum shay'an idda." O wi, "Takadu samawatu yatafattarna minhu." Asama'uji ɗin mbaɗi nani wonde yimɓe ɓen darike ga ɓe wi Allahu no mari ɓiɗɗo. Allahu wi asama'uji ɗin faala sekade ɗi feccito ɗi yana e hoore yimɓe ɓen sabu ko ɓe dari ɓe wi Allahu no mari ɓiɗɗo ko. O wi, "Wa tanshaqqu al-ardu." Leydi ndin kadi fecco, ndi seeko, ndi moɗa ɓe ɓe fof maɓɓe. "Wa takhirru al-jibal." Pelle ɗen fof maɓɓe kadi ɗe muncito, ɗe yana, ɗe yirba e hoore maɓɓe. Ta ko sabu honɗum? "An da'u lirrahmani walada." Sabu ko ɓe dari kon ɗo, ɓe wi Allahu subhanahu wa ta'ala no jogii ɓiɗɗo. Joni noon, se ndaari ɓeɗo alyahudaɓe, en ndaari ɓeɗo annasarankoɓe, ko dariɓe ɓe wi Allahu subhanahu wa ta'ala no andira ɓiɗɗo. Ɗum goto kala e men no seedi ɗum ɗo. Ko fi honɗum artuɗen hande, tawa en ronku yimɓe ɓe nandintintoɗen si wona ɓeɗo yimɓe soɓuɓe. Neɗɗo dariɗo tabintinani Allahu jalla wa ala ko innete ɓiɗɗo. Se ndaari moƴƴa, ɓeɗo alyahudaɓe ɓe dari, ɓe fewti Allahu tabaraka wa ta'ala, ɓe wi, "Inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya." Ɓe dari ɓe wi Allahu jalla wa ala ko baaso, ko kamɓe woni alɗuɓe ɓen. Bi mana kamɓe haaju maɓɓe ala e Allahu, bal ko Allahu mari haaju e maɓɓe. Alaysa hadha shatmun? Wana yennore ni? Daragol wiya Allahu tabaraka wa ta'ala ko o baaso, ko kanko hatonjini e maɓɓe, kamɓe haaju maɓɓe ala e makko. Ko waɗi ko woni sabu jippagol aya tedduɗo on, Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, ñande goo ɓe ari ɓe tawi neɗɗo gooto e karmokoɓe alyahudu no inne Fanhas. Ɓe ari ɓe tawi mo himo joɗɗini alyahudaɓe dolle, himo waajoɓe, himo janna ɓe. Kamɓe Sayyidina Abubakar ɓe maaki, "Wallahi, an non a sali tun gomɗinde Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, kono laaɓaniima pos wonde ko Allahu on neli ɓe." On tuma kanko Alyahuudaajo on o ɓanti, o fewti Sayyidina Abubakar, o wi, "Inna Allaha faqirun ilayna wa nahnu aghniya." O wi, "Allahu ko baaso, ko kanko hatonjini e amen, menen haaju amen alaa e makko, menen meɗen yonani hoore amen." O dari o wi, "Ko waɗi ko Allahu landi yo min ñawlu mo?" Kanko inni, "Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana?" Ko hombo ñawlata Allahu ñamaande moƴƴere? Kamɓe ɓe dari ɓe wi, "Sa yi goɗɗo no ñawlo ko ɓaawo gaynta haaju." Wo Allahu subhanahu wa ta'ala gaynta haaju, ko kamɓe gaynata, puisque ko e maɓɓe woni ko o fewtini haaju makko. Sayyidina Abubakar ɓe fonti junngo maɓɓe ngon haa ngo fontaade, ɓe lappi mo banto moolanaango. On tuma kanko Alyahuudaajo on o immi o dogi ka Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, o fewti ɓe o yi'i, "A yi'i ko oo ɗoo wondiɗɗo ma waɗimmi kon?" Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe lanndii mo, o wi'i ko Sayyidina Abubakar woni ko bantii mo. Nelaaɗo on baa ɓe noddi Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ari darii, Nelaaɗo alayhi salatu wassalam lanndii ɓe ko waɗi kon. Ɓe maaki, "Wallahi, Nelaaɗo on, si on nanii ko o gaño Allahu tabaraka wa ta'ala wowli kon, wallahi, Nelaaɗo, si miɗo marnoo kaafa, mi ittay mo daande nden. Ko ɓaa mi jogitanooki ko mi ittira mo daande nden, mi tawi yo mi jonnu mo ngoo ɗoo banto mi feƴƴa." Allahu tabaraka wa ta'ala wi'i, "Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya." O wi'i, "Sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya'i bighayri al-haqq." Kanko tabaraka wa ta'ala o wi'i, pellet Allahu subhanahu wa ta'ala nanii konngol ɓee goy, ɓee dariiɓe wi'i wonde ko kanko woni waasiɗuɗo on, ko kamɓe woni patron ɓe ɓen. O wi'i kanko Allahu o nanii konngol ɓe. Kono imo saati winndude kala ko ɓe woni e wowlude kon, malaykaaɓe makko ɓen no winndude. O wi'i ko ɓe warnoo annabaaɓe kon kadi, o yejjitaali ɗum ɗon, ko fow ko wonaa ɗum winndeede. Ñalaande darngal o jonnitoya ɓe ko o jonnitata ɓe kon. Ko ɗum waɗi si o wi'ay ɓe, "Hasbuhum jahannam." Yiite jahannama ngen yonoyay ɓe ñalaande darngal. Ɓe darii ɓe yawri ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Nokku goo, kamɓe Alyahuuda ɓen ɓe darii ɓe winni, "Yadullahi maghlula." Wo juuɗe Allahu tabaraka wa ta'ala ɗen ko kolmbiiɗe o okkata, bi maana himo añani haa feƴƴiti. Kanko subhanahu wa ta'ala ko o wudduɗo o okkata. Allahu jalla wa ala wi, "Ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu." O wi wonde juuɗe maɓɓe ɗen ɗe kolmbike, ɓe huɗiraama kadi sabu ko ɓee ɗoo wowli kon. Si tawi a yii neɗɗo no yennira ni Allahu subhanahu wa ta'ala, o daro o wowla Allahu jalla wa ala sifa ɗii ɗoo piiji, an daroɗaa tawa alaa neɗɗo mo waawaa jokkude si wonaa oo ɗoo neɗɗo. Mi tanƴini, si tawii ɗa marnoo haqqille ɗe tawata ko haqqille nodditirteeɗe haqqille banii Aadama, sifa oo neɗɗo ɗoo ka yi'uɗaa mo ko a dogaynooɗo mo, sifa oo neɗɗo ɗoo ka yi'uɗaa mo ko a aybinoowo mo. Kono enen, yimɓe ɓen hannde ɓe waawaali selde ɓee ɗoo, bal ko dogugol yaha hawrondira e ɓee ɗoo, jiwngana ɓee ɗoo ko ɓe jiwnganta kon, tertoo ko diina Islaamu kan lanndii. Tawa yawiiɗo Allahu subhanahu wa ta'ala ɓuraa ɓee ɗoo. Yawiiɗo Allahu jalla wa ala ɓuraa Alyahuudu kañum ma e Annasaara. Ko waɗi Allahu tabaraka wa ta'ala ko yamirta ɓe kon fof, ko ɓe darotooɓe flagramment ɓe wi'a mo kanko Allahu men sali. Ko waɗi Allahu tabaraka wa ta'ala wi, "Wa rafa'na fawqakum tura, khudhu ma ataynakum bi quwwatin wasma'u, qalu sami'na wa asayna." Allahu wi, "Men ɓanti ngoo ɗoo fello e dow mon." Ko waɗi fewndo Annabi Muusa alayhi salatu wassalam addannooɓe ndee ɗoo deftere teddunde Attawra, ɓaa nde hewti, ɓe ndaari sariyaaji wonɗi nder ton ɗin. Ɓe wi, "Muusa, menen tigi tigi on men waawataa gollitirde ɗii ɗoo sariyaaji fow nani. Haray ɗum ɗoo no teddi." Allahu subhanahu wa ta'ala ɓori fello ngon o darni ngo e dow maɓɓe. O wi, "Jaɓon ko mi wi'i on kon, maa mi doƴƴa fello ngon e hoore mon lannon ɗoo." Ɓe uggini ley ton, ɓe ndaari fello ngon, ɓe wi'i, "Awa jooni men jaɓi." Ɓe lanni jaɓude fello ngon cikka ka ngo woni ɗon, ɓe darii ɓe wi'i, "Sami'na, men nanii ko wowluɗaa kon, kono non wa asayna, men sali kadi men wattaa." Ha? Wowlanoowo Allahu tabaraka wa ta'ala sifa ɗii konnguɗi. "Sami'na, men nanii ko wowluɗaa kon, kono non men hattaali ɗon dey, wa asayna, men sali kadi men wattaa." Yawre ɓuray ɗum? Ha? Ɓe daroo ɓe, "Ya Annabi Muusa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan." Menen men gomɗintaa ko wowlataa kon haa men yi'a Allahu e gite laaɓuɗe pos, tawa koye kene pettan o suuɗaaki men. Tawi le ɗum, ko kamɓe tigi ɗaɓɓunoo huunde Allahu o waɗani ɓe nde. Sey Cheikh Muhammad ibn Jarir Tabari, ɓe maaki ka tafsiru maɓɓe tedduɗo, tafsiru Tabari, e wonde hooreeɓe Alyahuudu ɓen ɓe arno ɓe tawi Annabi Muusa alayhi salatu wassalam. Hiɓe anndi Allahu tabaraka wa ta'ala e annabi Muusa ko yewtata ka fello. Ɓe dari ɓe wi, "Jooni non, e haray meɗen faalaa si en hewtoyi ton, toranoɗaa men Allahu on yo accu men nana ko o wowlata kon." Nani annabi Muusa maaki awa. Parce que tawi Allahu tabaraka wa ta'ala yamir annabi Muusa yo ɓe suɓu worɓe on no innete 60 jiyaaɓe e hooreeɓe alyahuudu ɓen, ɓe yaha ɓe jeejoya Allahu subhanahu wa ta'ala sabu ko ɓe rewno ngaari ndin kon. Ɓen immi, ɓe wi non jooni awa Muusa, haray ko men faalaa si en yehi, toroɗaa mo, yandin men nana ko o wowlata kon. Annabi Muusa maaki awa. Ɓe immi, ɓe yehi haa ɓe hewtoyi, cuddi moolanaandi ari suddi fello ngol. Annabi Muusa alayhi salatu wassalamu, ɓe ari kamɓe tigi, ɓe sori ka nder cuddi ley ton. Alyahuuda ɓen kadi ari sori ley ton. Ɓe nani ko Allahu tabaraka wa ta'ala yewtata annabi Muusa kon. Ɓaa cuddi ndin lanni yaade, annabi Muusa alayhi salatu wassalamu fewtii ɓe. Ɓe dari ɓe wi, "Lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra." Menen men gomɗinta wonde ko Allahu woni wolde ɗum ɗo haa men yi'a mo. Jooni wonaa hito makko ngon men faalaa nande. Tawi non yi'ugol mo, kanko tabaraka wa ta'ala o wi en, "La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar." Ka aduna ɗo gite hewtitataako mo dey, ko kanko woni ko yi'ata yimɓe marɓe gite ɓen, ko kanko yi'ata ɓe, kamɓe ɓe waawataa mo yi'de. Waɗi annabi Muusa alayhi salatu wassalam, fewndo ɓe fewtuno Allahu ɓe maaki, "Rabbi arini anzur ilayka." Joomi hollin hoore ma mi ndaara ma. Allahu ko wino ko, "Lan tarani." A waawata Allah yi'ude ka aduna ɗo dey. Kono o wi, "Walakin inzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla lil jabali," o wi, "ja'alahu dakka'a wa kharra Musa sa'iqa." Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o wi, Musa a waawata Allah yi'ude ka aduna ɗo. Kono, "Walakin inzur ilal jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani." O wi, "Ndaaru fello ngo moƴƴa. Si tawi fello ngo waawi wonde ka ngo woni ɗon, haray min kadi a yi'ay lan nani." Kono, "Falamma tajalla lil jabal." Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala fewndo o feeñanno fello ngon, karmokoɓɓe maaki ko yeru ko anndanɗaa hoore ma, ko hewta cila tun woni ko o yaltiti. Ɗum kadi ko ndaygu makko ngu, wonaa kanko tigi jalla wa ala. Bi maana ɓaa o yaltitani fello ngo kunni, fello ngon ngo munci kisan, wa kharra Musa sa'iqa. Annabi Musa waali kisan ɓe faɗɗa. Yo non ɓee ɗoo ɓe daroo kamɓe ɓe inna, "Oye, menen si min yi'aali Allahu tabaraka wa ta'ala, min waawataa jaɓude ko o wi'i kon, haray min sali." Yewre moolanaande. Ɓe lanni, Allahu subhanahu wa ta'ala waɗani ɓe neemaaji moolanaaɗi. Tawi ɓe remataa, ɓe yahataa ngeegu, hay e huunde. Ñaametee maɓɓe o yo ɓe jooɗo ɓe habbo, Allahu on addanay ɓe ñaametee ko ɓe ñaama, o addanay ɓe njaram ɗam ɓe yarata, wata ɓe hulu hay e huunde. Waɗi ko kanko wi'i, "Wa dhallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wassalwa." O wi'i, "Men ƴetti duule ɗen, men waɗi ɗe senngo dow mon." Tawi si ɓe yalti jinndugol ka tiihi ka ɓe wonnoo ɗon, naange ngen hewtataa ɓe. Allahu tabaraka wa ta'ala no waɗani ɓe duulere moolanaande dow, no waani ɓe wasi tawi ko waado ɓe jogiti hiɓe jinnda ɗon no ɓe faalira. "Wa anzalna alaykumul manna wassalwa." Men jippini e hoore mon ñaameteeji ɗuuɗuɗi. Hoɓɓe wi manna ko cobbe njuuri. Hono Cheikh Abdourahman Nasiru Saadi ka tafsiru maɓɓe, tafsiru, hono Taysirul Karim Arrahman, ɓe maaki wonde ko innete alman, bi maana ko ñaameteeji ɗi tata ko ɗuuɗuɗi. Allahu nodditiri ɗi sabu on ɗon, bi maana sabaneede makko anndanɗaa hoore maa ko moƴƴere nde o moƴƴi e maɓɓe. O wi men jippini e hoore mon moƴƴere moolanaande. O wi wa salwa, karmokoɓɓe maaki ko innete salwa, ko teewu colli ɗi tawata ko colli ɗi teewu mum ngun juɗaa, teewu welngu moƴƴa. Allahu jippini ɗum ɗon e hoore maɓɓe, tawi ko kulu min rizqillah, ñaame immorde e arsike Allahu tabaraka wa taala. Si ɓe ñaami ɓe lanni kadi, ɓe daroo ɓe lanndoo annabi Muusa, ɓe yaata de to ɓe ƴoogoya. Allahu wi, "Wa idh istasqa Muusa li qawmihi fa qulna idrib bi asaka al-hajara fanfajarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum." O wi, ɓe dari ɓe wi Muusa, "O men ɗon ɗaama, men ñaami haa men haari, kono jooni ko ko men yara men faala." Annabi Muusa tori Allahu, "Awa yimɓe am ɓen ɗon ɗaama Allahu." Allahu jalla wa ala wi Muusa, "Ƴettu tuggordu maa ndun, lappa hayre nden." Annabi Muusa lappi hayre nden, ndiyan ɗan tubbi, tubbiri ɓulli 12 e hayre nden, tawi kamɓe Bani Isra'ilayankoɓe ɓen ko ɓe gori 12. Gorol kala heɓi ka yarira, tawa ɓe ɓiƴaaki hay e huunde, ɓe sonjaaki. Nde Allahu duumini oɗo neema e maɓɓe, ɓe dari ɓe fewti annabi Muusa, ɓe wi, "On nete lan nasbira ala ta'amin wahidin." Fad'u lana rabbak yukhrij lana mimma tunbitul ard." Ɓe wi, "Hey kam Muusa, he tigi tigi menen mi wata muññaade o ñaamete ɗo tun nani. An ñande fini yete ko ñaamete gooto ñaamata, ko njaram gooto yarata. Wi'u joomi ma, jooni yo accu men rema, o addana men ndiyam e on no ñaameteeji yaltayɗi ɗin ka leydi, ko ɗum woni ko men faala." Jooni noon sifa ɓee ɗo e wuurude ka leydi. Allahu subhanahu wa ta'ala danndi ɓe haa moƴƴi immorde e Fir'awna, kañum ma e yimɓe Fir'awna ɓen. Waɗi kanko jalla wa ala, ko kanko tigi woni ko wi'en, "Wa id faraqna bikumul bahra fa anjaynakum min ahli Fir'awna." O wi kanko Allahu tabaraka wa ta'ala, anndite tuma nde men seekanno on ngooɗo maayo, men danndi on immorde e Fir'awna kañum ma e yimɓe makko ɓen. Tawi le kadi ko yasumunakum su'al azabi, yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Kanko Allah o wi ɓe hirsayno ɓiɓɓe mon worɓe ɓen, ɓe daro ɓe acca ɓiɓɓe mon rewɓe ɓen ɗon, ɓe salo hirsude ɓen ɗon. Tawi ɗum ɗo noon ko anndanɗa hoore ma ko bala'un moolanaɗo, wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. O wi ɗum ɗo dey laatanike on immorde ka joomi mon ko jarrabuye moolanaɗo. Bi maana imma ko o dandi on kon wona jarrabuye mo darata si o yetta e nemaji makko ɗi. Ma ɗum kanko Allahu subhanahu wa ta'ala o wurti Firawna e hoore mon jarribagol on o ndaara ko honno warroto. Kono nde kanko Allahu jalla wa ala o danduno ɓe ɗo haa o lanni, o yamiri ɓe jooni yo ɓe immo ɓe naatoya Palestine, ɓe haɓoya yimɓe heeferaaɓe wonɓe ton ɓen, ɓe hetta leydi ndin, ɓe watta ndi leydi ndi anndanɗaa hoore maa ko leydi ndi Islaam woni ko ñaawata e mum. Annabi Muusa alayhi salatu wassalam noddi ɓe ɗo, ɓe maaki haray Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i ko yen naatuɗo haɓoyen ɓe ɗo yimɓe. Ɓe dari ɓe wi Muusa tigi tigi, menen men ndaari men tawi inna fiha qawman jabbarun. Yimɓe no ɗo ko bandiiɓe molnaaɓe ni, menen men waata naatude nder ɗo. Jooni noon, fanni mangi ɓe nder ton menen men naatta. Jooni noon ko wiyaaɓe yo ɓe naatoya, ɓe haɓoya fii ɓantugol diina Allahu kan, ɓe wiya fannin men ɗon no nder ton kamɓe ɓe waata naatude de. Tawi ko honɗum ɓe faala hilnaande, koko Firawna e yimɓe mum ɓen halka kon, ɓe acci jardenji labaaɗi e galleeji labaaɗi e neemaaji, ko ɗum ɓe faalano hilnaande e mum ɓe ronka yaade ka Allahu yamiri ɓe. Kono ko ɓuri mettude kon fof, wonaa ko ɓe salii ɓe wii ɓe yaata ko. Ɓe darii ɓe fewti Annabi Muusa alayhi salatu wassalam, ɓe maaki, "Izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." Ɓe wii, "Hey kam Muusa, yaw wiya joomi ma, yo jippo o tawta ma, immo ɗon onon ɗiɗo naatoyon haɓoyon ɓee ɗo, menen men alaa yaade ko ɗo men jotto." Laawol kisal. Ha? Ɓe daro ɓe wiya, "Wi'u joomi ma yo jippo ka won ton, o tawta ma onon ɗiɗo yahon, ɓa onon ɗon mari doole, menen men alaa yaade, ko bandiiɓe woni nder ton, men tiindotaako ɓee ɗo." Ha? Al-Yahud. Si tawi a ndaari sifa ɓee ɗo no ɓe wayri ni, ɓee ɗo e salanaade Allahu tabaraka wa taala. Allahu jalla wa ala lanndi ɓe haa moƴƴi. O wi jooni si on naati ka nder saare, on hewti nder ton, wi on, "Hittatun naghfir lakum khatayakum." Ɗo wi on, si innama hitta, ulama'uɓe maaki hari on kalima ɗon, no wayi si goɗɗo winni astaghfirullah. Kamɓe kadi ko noon ɗum wayi. Ko ɓe ar ɓe naata e saare nden, tawa noon no ɓe naatirta noon kadi ko sujjadan. Bi maana ko ɓe naayo haa moƴƴa ɓe naata e nder saare nden, ɓe daro noon ɓe inna astaghfirullah, woni wi'ugol maɓɓe hittatun. Allahu wi, "Naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin." Men yaafano on bakkatuuji men ɗin, men ɓeydana kadi baraaji ɗin ɓe yimɓe ɓe tawata ko wonɓe wakkilaade moƴƴina. Kono ma ɓe ari ɓe naati, ɓe dari ɓe wi, "Hintatun min sha'ira." Ɓe wi, "Haray tigi tigi ko ngawri, e honno inete gabbe iwruɗe e ngawri." Allahu no yi'i ɓe wino astaghfirullah, naatugol maɓɓe, ko ɗum waɗi si o inni, "Fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum." O wi ɓe dari tooñuɓe e maɓɓe, ɓe wowli konngol ngol tawata wonaa ngol ɓe wowlana. Ono Imamul Bukhari ɓe filli ka sahih maɓɓe, wonde ma kamɓe Alyahuda ɓen ɓe hewti e saare nden. Allahu wi ɓe ɓe turo, ɓe turaaki dey, ɓe fofor boɓi maɓɓe ɗin haa ɓe naati ka nder saare. Ɓe dari kadi wi'ugol maɓɓe hittatun, ɓe wi hintatun min sha'ira. Maana ɗum ɗo fof ko suɓangol e yawre nde anndanɗen hoore men, ɓee ɗo Alyahuudaaɓe no jogitanii Allahu subhanahu wa ta'ala. Immorde noon e daragol maɓɓe kadi, ɓe wara annabaaɓe Allahu subhanahu wa ta'ala dolle dolle. Wonno tabiti e hadis mo Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe maaki, Alyahuudaaɓe ɓen, bi maana Bani Israil, ɓe waranno Allahu tabaraka wa ta'ala annabaaɓe 300 e nder ñallal gootal. Annabaaɓe 300 e nder ñallal gootal. Ɓen ɗon annabaaɓe ɓa ɓe wari ɓen ɗon, yimɓe karamokooɓe dariiɓe ɓen kadi fii noddugol e diina kan, Ɓe dari, ɓe wari ɓen ɗon kadi, ɓe accaali hay e gooto. Ko ɗum waɗi si tawi, se ndaari fii ɓee ɗo Alyahuudaaɓe, en ndaari no ɓe wahani Allahu subhanahu wa ta'ala non, ɓe lanni deftere teddunde nde Allahu okki ɓe nden, ɓe tawi ɓe waawataa nde accirde non, ko maa ɓe wayla nde ɗo. Ko ɗum waɗi si o inni, "Yuharrifuuna al-kalima an mawaadi'ihi." Ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ko waylitayɓe konngol ngol, ɓe chanza maana maggol on, ɓe wattana ngol maana goo. Kala ka Allahu subhanahu wa ta'ala janti fii Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe salii ɗum ɗon, ɓe bonniti. Kala ko anndanɗaa hoore maa no yewta fii mo waɗi zina, ko yo rajme, ɓe bonniti, ɓe acci nder ton ko ɓe faalaa kon. Kala ko Allahu jalla wa ala wowlitay ko faveur diina kan, ɓe lanci ɗum ɗo, ɓe itti nder ton fes. Waɗi oɗo karamokoojo maɓɓe tedduɗo, moolanaaɗo, naatunooɗo Islam, Abdullahi ibn Salam, ɓen ɗon, kamɓe ɓa ɓe janngi Tawrata, ɓe faami fii Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ɓa nelaama, ɓe ari ɓe lanndi Nelaaɗo on lanndi ndan, lanndagol maɓɓe Nelaaɗo on, Nelaaɗo on jaabii ɗi, ɓe maaki waawataa jaabaade ɗi lanndi sinaa annabaajo. Ɓe gomɗini ɗon, ɓe jaɓi Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Kamɓe tigi ɓe maaki, min gila min yi'unoo oɗo annabaajo, min ndaari mo, mi tawi vraiment oɗo yeeso makko ngon nanndaa e yeeso fenoowo. Ɗum waɗi si Allah wi'i, "Alladhina ataynahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." O wi'i ɓe ɓe men okki defte woni Alyahuuda e Annasara, si ɓe yi'ii Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe annditiray Nelaaɗo on wona ɓe annditirta non ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, tawi faytanaaki ɓe. Waɗi men yewtu fii makko ka defte maɓɓe haalaaɗe. Ɗum waɗi Sayyidina Umar, nde o aaya jippi, ɓe tawno Abdullahi ibn Salam, ɓe maaki, "Ene, a ta'rifu nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kama ta'rifu abna'ak?" Hiɗa annditira Nelaaɗo wona annditirta ɓiɓɓe ma ɓen non? Kamɓe Abdullahi ibn Salam ɓe maaki, "Wallahi, ko mi annditata Nelaaɗo on kon no ɓuri ko mi annditata ɓiɓɓe am ɓen kon." Ɓe maaki, "Ko waɗi non? Al aminu fi samai anzala al wahya ila al amini fil ard." Bi maana hoolaaɗo on ka asama woni Jibrilu alayhi salatu wassalam. O ƴetti wahyu mo Allahu on jonni mo, o jippini e hoore hoolaaɗo woni Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe maaki, "Amma sonnaajo an on, himo waawi immaade o yiidoya e gorko goo, o ƴetta reedu, o ara o tooñan mi, o wi'a ko min jeyi ɓiɗɗo on, taa mi anndaa. Oɗo non miɗo anndi ko Allahu tabaraka wa taala neno." Kamɓe Abdullahi ibn Salam ɓa ɓe gomɗini haa moƴƴi, on tuma ɓe maakani Nelaaɗo on, "Jooni miɗo suuɗaade ka cuurunɗaa. Noddon ɓee ɗoo Alyahuudaaɓe, lanndoɗon ɓe ko honno min mi wayi ka maɓɓe ton, bi maana ko mi honɗun ka maɓɓe." Kamɓe Abdullahi bin Salam ɓe naati e cuurum ɓe suuɗi. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam nelani Alyahuudaaɓe ɓen ɓe ari. Ɓe maaki, "Ene, Abdullahi bin Salam on ko neɗɗo hombo e mon?" Kamɓe Alyahuudaaɓe ɓen ɓe darii ɓe wi'i, "Wallahi, on ko neɗɗo tedduɗo, ɓiɗɗo neɗɗo tedduɗo, neɗɗo mo tata menen meɗen ɓanti fii makko moƴƴa." On tuma Nelaaɗo on ɓe maaki alayhi salatu wassalam, "Ene, si on ɗon gomɗinii lan, o jaɓii ko mi addi kon, ko honɗun wi'oton?" Ɓe darii ɓe inni, "Haasha lillahi an yu'min." Maana, moolaare woodanii Allahu tabaraka wa taala, nde oo ɗoo Abdullahi ibn Salam gooto mo men anndi nde o gomɗinta ma, o waawataa ma gomɗinde. Nelaaɗo on ɓe maaki, si o gomɗinii goy, ɓeya wi'i o gomɗintaa ma, men wi'i. Abdullahi ibn Salam udditi baafun kun, ɓe yalti, ɓe maaki, "Wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah." Alyahuuda ɓe ndaari Abdullahi ibn Salam, ɓe maaki, "Bal huwa sharruna wa ibnu sharrina." Ɓe wi'i, "O ko bonɗo amen ni, ɓiɗɗo bonɗo amen, o alaa martaba ka amen. Menen o hikkaaki hay e nokku." Ɓee ɗoo no woniri ni. Heno Allahu tabaraka wa ta'ala, si en ndaari ko humpiti en fii maɓɓe kon, kanko subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idha laqukum qalu amanna." Kanko tabaraka wa ta'ala o wi'i, "Wa idha khalaw," e honno innete? "Wa idha khalaw addu alaykumul anamila minal ghaydi qul mutu bi ghaydikum." Kanko Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i, ɓee ɗoo Alyahuudaaɓe ɓe anndanɗon hoore mon, onon hiɗon yiɗa ɓe, "Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum." Onon hiɗon yiɗude ɓee ɗoo, ɓe yiɗaa on goy. O wi'i, "Wa tu'minuna bil kitabi kullihi." Onon hiɗon gomɗini ɓee ɗoo, oɗon gomɗini deftere nden nde fow mayre, hay fus on salaaki. Kamɓe non ɓe jaɓaali gomɗinde nde ɗoo deftere fes nde fow mayre. O wi'i, "Wa idha laqukum qalu amanna." Si ɓe fotti e mon, ɓe daroto ɓe wi'a, "Men gomɗini ko enen fow woni gootum." Kono non, "Wa idha khalaw addu alaykumul anamila minal ghaydi." O wi'i, si tawii ɓe weddike kamɓe tun ɓe yehi, ɓe daroto ɓe ƴetta kolli maɓɓe ɗin, ɓe maɗɗoo ɗi, ɓe tutta sabaneede makko ɓe monanii on kon. Allahu wi'i, "Qul mutu bi ghaydikum." Mayde e mona e mo monaniɗon men on, Allahu tabaraka wa ta'ala ko ma o reena men menen. Maana ko aya hollowo wonde ɓeɗo ɓe yiɗa julɓe ɓen fes. Waɗi o wi en, "La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu," ko al-yahudu walladhina ashraku. O wi si a yalti e ɗaɓɓitugol yimɓe ɓurɓe añude gomɗinɓe ɓen ka hoore leydi ɗo, ko yimɓe ɗiɗo. O wi ko al-yahuda ɓen, kañum ma e yimɓe shirkayɓe ɓen. Ɓeɗo ɓe yiɗa neɗɗo gomɗinɗo fes ka hoore leydi. Si tawi noon an, ko a immotoɗo ɗo dogana, wiya oɗo ko Obama, oɗo ko Messi, oɗo ko kaarijo, oɗo ko kaarijo, lappanaɓe campagne, yewta fi maɓɓe haa ɓe towa, Allahu wi ɓe ɓe yiɗama. Ɓe ɓe yiɗama. Wannon o wi, "Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikuna an yunazzala alaykum min rabbikum, min khairin min rabbikum." O wi wonde ɓeɗo alyahudaɓe, e ɓeɗo annasarankoɓe, e ɓeɗo shirkayɓe, kamɓe ɓe yiɗade nde moƴƴere jippinte e hoore mon immorde ka joomi mon. Ko ɓe faalete, ko kala ko innete bone, ɗum ɗo yo wonu e hoore mon, wona yo moƴƴere heɓu on onon julɓe ɓe. Ɓe daro, Nelaɗo on alayhi salatu wassalam ñande Khaybara, hadis on no ko Sahihul Bukhari, ittaɗo e oɗo sahabajo tedduɗo Abu Hurairata radiyallahu anhu. Nelaɗo alayhi salatu wassalam no wondi e sahabaɓe maɓɓe ɓen, sonnajo al yahudajo goto immi, o ƴetti dammol, o juɗingol haalanni, o waɗi poson e maggol, o waddani ɓe kamɓe Nelaɗo alayhi salatu wassalam. Ba dammol ngol hewtiɓe, kamɓe Nelaɗo on ɓe andali, ɓe ƴetti dammol ngol ɓe maɗɗi. Maɗɗagol maɓɓe, ɓe humpita wonde dammol ngol no waɗa poson, ɓe tutti tewu ngun, kono sabu poson mo ɓe maɗɗi on ka hunduko maɓɓe, ɗum ɗon bonni ñiiƴe maɓɓe ɗe, bi mana waɗi ella ka ñiiƴe maɓɓe. Sahabajo mo tawata maɗɗinoke tewu dammol ngol ha o moɗi, on ɗon maayi. Kamɓe Nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe yamiri sahaba ɓen nangoye oɗo sonnajo waron mo. Wan noon se ndaari ko o faalano ko wargol Nelaɗo alayhi salatu wassalam. Tawi Allahu wi, "Wallahu ya'simuka minan nas." Kanko Allahu o dandete bone ɓeɗo yimɓe. Ndaaren, ɓe tawi Nelaɗo alayhi salatu wassalam wurugol ka maɓɓe ka hoore leydi ɗo lanniɓe mettitude. Tawi Nelaɗo on no marno paykun gotun gollowun alyahuda on. Kun paykun no banni. Tuma kala nde ɓe ƴetti peeñe maɓɓe ɗen, ɓe peeñi hoore maɓɓe ɗen, ɓe peeñi waare maɓɓe ɗen, paykun kun sorta leeɓi ɗin, o yaha o jonnoya alyahudajo goto no ine Labidu ibn al-A'sam. Si o naɓani on ɗon, on ko mbilejo molanaɗo, ko waɗi no jeeya e ɓurɓe forude e mbileyagal ka hoore leydi ɗo alyahuda ɓen. O ƴetti ngun ɗon sukundu Nelaɗo alayhi salatu wassalam, o golliri ɓe ɗum ɗon, o haɓɓi piɓi jeɗɗi, o tutti e majji, o mocci, o ukkoyi e nder woyndu ndu tata ko luggundu moƴƴa. Yumma Aisha radiyallahu anha, ɓe maaki Nelaɗo alayhi salatu wassalam waalino lebbi nayi, tawi kamɓe Nelaɗo on ɓe gaynata hay e hunde. Ɓe nawni haa leeɓi maɓɓe ɗi watti ɓoraade, ɗi samana hoore maɓɓe, ma hoore majji. Kamɓe Nelaɗo on ɓe nawni haa ɓe waali, Allahu jippini malaikaaɓe ɗiɗo, malaikaajo goo ardi ka hoore, malaikaajo goo ardi ka koyɗe. Kamɓe ɗiɗo e ɓe yewta, oya wi, "Ndarta o ko fiɗaaɗo kortewal ni." On tuma oya landi ko hombo fiɗi mo, o wi ko alyahudajo goo fiɗi mo wiyeteɗo Labid ibn al-Asam, himo ƴetti ko fiɗiri mo kon kadi o ukkoyi e nder woyndu nokkel kaari. Nelaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe immini Sayyidina Aliya, kañum ma e oɗo sahabajo tedduɗo Miqdad ibn al-Aswad. Ɓeɗo ɗiɗo immi, ɓe yehi ɓe ƴogoyi ndiyan ɗan ka woyndu ha ndiyan ɗan ɓeeɓi. Ɓe lanni ɓe ukki nder ton, ɓe ƴawni piɓi ɗin, ɓe ari ɓe jonni ɗi Nelaɗo alayhi salatu wassalam. Allahu on jippinani ɓe honno e nette suratu Falaq. Ɓe jangi ngol tuma kala nde ɓe jangi aya, piɓi ɗin firto ha ɗi lanni firtade, ɓe immi ɓe dari mubasharatan fil hal, tawi ɓe lanni ndikkude. Ɓeɗo ko alyahuda ɓenni. Tawale ha hande o zaman mo wuruɗen ɗo alyahudu e annasara, kamɓe ko ɓe yimɓe ɓe tata hay joni hiɓe desidi ko ma ɓe mula Islam. Hiɓe desidi ha hande ka ɓe woni ɗon, ko andanɗa hoore ma, ɓe wawata joɗade kamɓe Islam wonirani. O ɗo waɗi jonde maɓɓe nde ɓe joɗino nden ɓe yewti, ɓe wi wonde, "Nanzi'ul jilbaba anil mar'atil muslima wa nukhammiruha bil Qur'ani." Ɓe dari ɓe wi, "Itte ngoɗo jilbabu e rewɓe gomɗinɓe ɓen, ƴetten jilbabu o yehen hibbiren mo Qur'ana on, bi mana suddiren mo Qur'ana on." Tawa hande kadi ɓe gollitirta Qur'ana, ɓe lanni ɓorade kadi. Ko ɗum ɓe jokki. Ndaaru couture-ji aranayɗi ɓe sonnaɓe hande. Kala couture mo ndaaruɗa ko couture mo alyahud e annasara trafika maɓɓe. Kala ka yiwɗa jiwoy koye no ɓorni hande ko conci alyahud. Waɗi ɓe innete ko Slim, ma ɓe innama ko Jennifer Lopez, ma ɓe innama ko Nelly, e ko nandi e sifa ɗin ɗon piiji, ko ɗin couture-ji e ɗin ɓornateriji ɓe woni ɓornade. Ndaara noon tawa alaa wonɗo waɗde ɗum ɗo sinaa mawɓe ɓen tigi fayda. Ko ɓuri heewude kon, ko mawɓe ɓe woni jonnude jiwɓe maɓɓe ɓen ɗi mbuuɗi ɓe soodoya ɗii ɗoo conci, maa ɗum mawɗo on tigi nannga junngo ɓiɗɗo makko on, o naɓa mo haa ka centre commercial, o soodana mo ɗii ɗoo conci soɓuɗi. Maa jiwo on yalta, jinndida e worɓe, ɓen worɓe soodana mo ɗin conci, o ɓornoo ɗi yeeso baaba en makko, o yalta. Wanno fanɗi hannde jiwɓe ɓe anndanɗaa hoore maa, ɓornagol ɗin ko ɓaawo ɓen maɓɓe ɓe ɓornotoo ɗi. Ɓurɓe heewude ɓen ko yeeso yumma maɓɓe e yeeso baaba en maɓɓe, ɓe ɓornotoo ɓe immoo ɓe yalta. Waɗi ɓiɗɗo maa on si ƴetti tiggaare, wi'a min wanaa ɗum tawruɗaa men ɗoo, ɗum waawaa gasude ɗoo, menen wanaa ɗum tawruɗaa men. O immoo waɗa pantalon, accaa ɗum ɗon ɗon. Donc ko ɗum o tawri on ton. O immoo waɗa sexy wun, zip wun, seekaa kun, accidaa mo e ɗum. O waɗa body wun, accidaa mo e ɗum. O tokka mèche, alaa problème. O tokka peɗa, alaa problème. O lanna, o wujoo produit, alaa problème. Neɗɗanke mo anndanɗaa hoore maa, tuma kala nde mawɓe ɓen seenotoo ka futuro, taa e mo ɓaarodi e suka e motooru ka sera laawol. Ɗum ɗoo fof alaa problème. O jogitaade deftere o yaha ka duɗe, o ɓornoo conci surrayɗi mo, daroɗaa wi'aa menen madrasayaagal ngal ɗum ceyi maa ka nder galle ɗoo, a tawraali ɗum hay e gooto. Wi'a noon ko a jon galle mo Allahu wi'ino, "Ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara." O wi'i ko onon yo gomɗinɓe, dandee wonkiiji mon ɗin e ɓeynguureeji mon ɗin yiite. Aya ɗo goɗɗo no ƴetta 150 000, jonna ɓiɗɗo mum o wi'a ko 24. 150 000, jonna mo wi'a ko 31. Ƴetta ɗo jiw mum toso kunni, maa payku mum toso kunni, ɓe naaray ko kermesse men mari. O ƴetta 5 000, 10 000, o jonna kun ɗon kun immoo kun yaha. Tawa oo ɗoo non, ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa, si araama ka juulirde ko o fewjoowo. Si yahaama ka sadakaaji ɗi ñaametee ton ko o fewjoowo. Kala ka yawara, moƴƴi boni, ko wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Jumpayɓe ɓen ka yaari wo menen ko ɗon men yaarata. Tawa ɗum ɗoo fof no waali e hoore ndii leydi, yimɓe ɓen no daraade wi'a, haray changement alaa waɗde. Honno changement warrata e sifa ndii leydi ɗoo? Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. O changeataa ko o waɗi e yimɓe kon haa ɓe changea ko woni e maɓɓe kon. Si ɗen faalaa, en ƴettay Obama cikken mo ka palais ɗoo. Billahi, si o ari ɗoo, Allah o bonnay mo haqqille ɗen, o waawataa gollude. Hara o hewtu ɗum hannde, o waawataa gollude ndii leydi. Fii honɗum? Ko enen tigi e hoore men woni ko boni. Yimɓe ɓe waɗii bakkaatu haa ɓe wontii bakkaatu. Ɓe alaa toraade Allahu tabaaraka wa taala yo yaafo ɓe bakkatuuji maɓɓe ɗin, ɓe daroo e innugol haray ɗum sattii. Satta, satta. Honno ɗum hoyirta? Kono so a ndaari, ko yimɓe ɓe wonni wode ɓiɓɓe maɓɓe ɓen needi Alyahuud. Ko waɗi, ndaaru paykun kun gila ka kun woni paykun. Si tawi hewtii ka kun holtine, ko ƴettugol complewal jean o waɗa kun. Ƴetta ɗo mayowi Messi o waɗa kun. O ƴetta mayowi Drogba o waɗana kun. O ƴetta mayowi Ibrahimovic o waɗana paykun kun. Kun immoo kun jinndida e ɗum ɗo. Jiwun kun o ƴetta jean sale e zipun complet, o waɗana kun ɗo, o nannga juuɗen, o immoo yaha, "Haa moodi ko paykoy nii ɗum alaa problème." O yaadira ni e paykun kun haa kun janɗa. Daro tawa kala man ko o soodanta kun paykun. Ko soodoygol vestewal waɗa cravate, wanna kun soulier wi'a, "E ndaaru ngaari an ndin." Kala ka musique huɓɓina o kellana kun kun coda. O jokkira ni haa oo ɗoo paykun makko kun yaara ni haa kun janɗa. Kun a wi'ay kun ɓorno kaftaane kun jaɓa. Ko fii honɗum yimɓe ɓen alaa ño'ande paykoy maɓɓe koy kaftaane? Wi'a ɓiɓɓe maa ɓen e ngal ka juldeere ɗoo kaftaane mi ño'anta on. Conci ko mi soodanta ma fof ko kaftaane. Ko honɗum añanɗen kaftaane? Doganɗen chemise e pantalon, doganɗen t-shirt e pantalon. Ko ɗo yiyata neɗɗo suka dariiɗo haa timmi selli ken, tawa si o daranike diina Allahu kan o gaynay haaju. Si o noddanii Islam, Islam sawtay. Si o jiwnganii sunna, sunna foolay ka yaari o, o daro, ndaara mo gila dow, tawi mo fembi njubuwal moolanangal, o ƴetti kepiwi njani, o hippi ka koyi makko, o ƴetta ɓoyli moolanangi, o tufa ka hoore, ka noppi ɗo, o ƴetta seenuwal moolanangal, o bappa e daande makko nden, o ɓorno t-shirt wi ngi anndanɗaa hoore ma, ngi ara haa ka koppi ley ga, o waɗa pantalowal seekingal ngal budde budde, ma pantalowal marngal jampi jampi, o wi'a ma ko jean sale. O yuppa ngal haa ka gelenji makko ley ga, o ɓorno paɗi moolanangi ngi tata sa wallini ngi e balance ngi peesa e saaku maako. O yalta o daro o wi'a ma menen, ko menen woni menen. Landoɗaa mo ko Halaji Kaari woni ben an. Wi'a min ben an wonno imaamu ka amen. Imaamu Shafi'i ɓe maaki kala suka mo yi'uɗaa, tawi alaa ko o mantora si wonaa baaba e makko, a yi'ii taafu. Ɓe wi'i, "Laysa al-fata alladhi yaqulu kana abi, walakinna al-fata alladhi yaqulu ha ana huwa." Ɓe maaki wonaali suka darotooɗo ya min ben an, ɓe daruno building, ben an wonno imam, ben an ko waliyaaɓe. Ɓe maaki suka ko wi'oowo e hino lan min mi gaynay haaju, hay si ben an alaa ɗon mi lontoto. Kono an kala faalaaɗo hertinde baaba e ma, o wi'ay ko geɗal kaari en. Sabu no wawɗa no, ƴetti lunette ɓalewi, foppi e gite leɓo. Ɗo yiyata hannde jiwal molnangal no dari. Tawa sa yingal ngal gaynata haaju hay e huunde. Sina ko ngal gaynata o ko majjingol yimɓe ɓe naatoya Islam. Ono ƴetti zip wi seeru ngi no ɓorni ɗum, no seeki ɗum haa dow ko Allah wi yo suuɗu kon fof mo feññina e yaasi. Ƴetta bodiwal lanca ɓaawo ngon fus ala to ngoyna chéri regarde mon dow. Ƴetta mukki molanangi aide moi à grandir yo ƴawa e ɗum. Ƴetta mèche je cukule luuɓuɗe, produit je luuɓuɗe. Sa hokkodiri on e magba na tuutay haa maaya. Daro yalta e yaasi, daro ƴetta verre. Parce que jooni ko ɗo yiyata debbo kano ƴetti lunette wi a yi'ay peeteji ɗiɗi o darni ka gite makko. Daro e makko ɗum ɗo yalti. Ah? Jiwɓen si tawi woniri ni, immoɗa hanki kala yaltuɗo hanki o yii ko woni e kene on, o tawi no hulɓini. Parce que ko ko wiyete 24, si accident ji ɗi waɗi, a taway ko julɓe ɓen tu woni maayde, wona chrétien ɓe ɓen dey. Min gila mi fuɗɗi nande accident 24, mi nanali chrétien jono maayi. Ko wiwɓe ɓen ko julɓe, ko ɓen tu woni maayude. Ndara yalta tawa jiwɓe ɓen ɓe fof, sa yehi ka makiji, chrétien ɓe ɓen oya sa'a. Menen kam e wonno to e makiru go labe, ɓe darino ɓe wi modi 24 ari ɗo men heɓali ko men yara, julɓe ɓe yari beere amen ne fof. Ɗum hersinaki. On julɓe tun, ka place ji ko ɓiɓɓe julɓe, ka boîte de nuit ji ko ɓiɓɓe julɓe, kala ka yara ko ɓiɓɓe julɓe. Ko zina ni ni ko ani ni yimɓe men si reen ɗum heewi, ñaamete. On no innete reen ɗum heewi ndiyam, ko hikkitata non ko zina. Ɗum wona ko ɗum ɓura jokkeede. Ɗo yiyata jiwo no mantora, ye min ko kaari de vierge mi. An a hersata yumma Maryam, alayha salatu wassalam, ñande Allahu imminno Jibrilu e maɓɓe. Jibrilu fewti ɓe ko honɗum ɓe maakuno, "Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya." Ɓe maaki, "Min miɗo moolo Allahu dey e feema si tawi ko a hulowo Allahu ta tawan ɗo dey, wonu ka wonɗa to." Jibrilu dari wi, "Ye, innama ana rasulu rabbiki." Min ko mi nelaaɗo joomi ma goy, mi ardaali ɗo e bone. Ha? Allahu tigi mantiri ɓe kamɓe, oɗo honno innete yumma Maryama, o inni, "Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha." Ɓe reenu farju maɓɓe on gorko jaɓaali mem. Ɓe ɓe lanni, "Anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar." Ko honno mi heɓirta ɓiɗɗo? Hara ha hande gorko mema Allah. An non worɓe ɓen, puuli ɓen heɓi geɓal e ma, ɓaleɓe ɓen heɓi geɓal e ma, porto heɓi geɓal e ma, naare heɓi geɓal e ma, a anda hay ittiri yimɓe ɓe huwondirɗa haaju. Hmm? Daro, yiya cukalal kam no, "Ye, hanki welno moƴa. Hanki mi hendino jiwuntay non, non, hari ko sorti 18." Puisque ko non ɓe wolirta joni. Ɓe ko sorti 18. Ɓe nama ɓeɗa ko Taiwan. Ɓeɗa ko Chinois. Ɓe innama ɗum ɗo ko original. Ɓe daro, tawa ɓe ala golle hay hunde. Sina ko bonnugol jiwɓe tu. Bambe to ɗa mari goɗɗo. Hamdallahi ɗa mari goɗɗo. Simanteri ɗa mari goɗɗo. Dar Salam ɗa mari goɗɗo. Fayda hoɓɓe immoto ɗo hay koya. Nden ñanden donka miɗo jooɗi to miɗo nana sukaaɓe no yewta. O wi, "No, mi invitete koya." O wi, "Awa, si a inviti lan ton, ɗaɓɓitana en jiwo e ɓurkoye labeede koye fof marana en nani." Ha? An iwoɗa gila Konakiri ya ha koya ɗaɓɓugol jiwɓe. Ndara non ɓe ɗo sukaaɓe ta ɓe si daranin ko Islam, Islam sawtay ka hoore leydi. Ɓe jiwɓe si darike ɓe wi ko Islam, Islam sawtay ka leydi. Tawa ɓe no jooɗori ni, mawɓe maɓɓe ɓen no renti ɗum ɗo, hiɓe acci ɓe ɗo. Enen en sikku kan ñande darngal en aray tum feƴƴen. En sikku ñande darngal en hewtay tum feƴƴen. Kon ɗum ɓe mawɓe sikki, kono ɓe mino tum ɓe nange yaltunge wo ko ngel lilante. Awa ta goto wino sattinani. Ɓa ko yalti ko sattere ka. Ta goto wol dey wonen ka sattende ɗon fanke. Wo ko on nete istislamul waqe. Bi mana ko daragol kala ko yalti aduna on jaɓa ɗon ɗo. Hmm? Ita ya acci ɓiɓɓe ma ɓen ɓe geri ko ɓe faala. Ɓe waɗi ko ɓe faala. Ñalande darngal Allahu subhanahu wa ta'ala ɗettete an. O ɗetta ma an e ɓiɓɓe ma ɓen fof. O meɗɗa o yiite jahannam. Waɗi ko ɗum, ndaaru yimɓe ɓen hannde. Ndaara goɗɗo haɓɓitooɗo o brayo. Ƴetta ɗo tiisi um, paasa kun haa kun ɗaata. Ƴetta suliyewal waɗa. Ƴetta chemise um, paasa kun haa kun ɗaata. Barayo haa lanna barayaade, haɓɓito haa ŋeera ŋes. Ƴetta cravate haɓɓa ɗo, ta hay si o muri bombore ndiyan ɗam feƴƴata. O daro, yalta waɗa lunette um no comporte o, no jogii ɗo Kleenex um. Ka yaari wo, si o wi tissi o, o wiya merde. Hmm? A wi gol alhamdulillah o gaynta. Wiya tissi o, o wiya merde. Bandiwal goo sifa makko to kadi ngal kadi daro wiya ate suwe. Ha? Nelaaɗo no maakuno goɗɗo si iili yo wi'u alhamdulillah. Si o lanni iilude o wiya alhamdulillah, wonɗo takku makko o wiya mo, "Yarhamukallah." Kono kanko o wiya tissi o, o wiya merde. Ndeɗa kadi daro o wiya ate suwe. Ha? Ko hersini ɓuru ɗum julɓe. Yaha tawa ɓe e restaurant, tahi mo ñaamira junngo makko nano ngon. Daro e nama no kere, ɗum kadi ko ella non. Onon ko memmini wo ko haram. Ta ko nano makko ngon woni ñaamirde. Nelaaɗo on ɓe maaki, wonde ko Ibuliisa ñaamirta nano, ko kanko yarirta nano, kanko jonnirta nano, kanko jaɓirta nano. Waɗi Cheikh Albani ka deftere maɓɓe e Silsilatu Sahiha, ɓe waɗi ton damal fii tun ngal anndanɗaa hoore maa ko yewtaygal fii ɗum. Kala mo yiɗaa no ñaamira nano, anndu ko Ibuliisa o nanndintini. Kanko e Ibuliisa kadi ɓe hawtay. Eey, ɗo goɗɗo ɓikkun makko no ara ukka nano mo, ina ko boobo ni yo ñaam. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ñande goo hiɓe jooɗii, ɓe habbii ñaametee. Ñaametee on joɗɗinaama, sahaaba ɓen no habbii ɓe. On tuma, jiwngo iwi to, to so kunni kun ukki nano ngon, Nelaaɗo on nanngi ngo. Suka goo kadi iwi to no uwi, o ukki nano ngon, ɓe nanngi ngo. Ɓe maaki, "Nii, nii ko juuɗe tati mi jogitii ɗo. Miɗo tami junngo Ibuliisa ngon, miɗo tami junngo oo ɗoo suka e junngo kun ɗoo jiw." Ɓe maaki, "Ɓee ɗoo ko Ibuliisa immini ɓe, yo ɓe ukku nane maɓɓe ɗen, fii yo waawu arde hawtiden e makko ñaame." Ɓe maaki, "Kala e mon, bi maanaa hay gooto ta jaɓu goɗɗo ukka junngo nano ka o ñaamata non. An a ñaamiray nano, ɓiɓɓe maa ɓen ñaamiray nano. E o jogii bireedi ngi ka nano, mo jogii taasin kun ka, yaynama yonti waata sanjindirirde ɗum." Accaa ɗon, si ko zaman Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, anndi oya suka mo ɓe maakanno, "Kul bi yaminika, ñaamir ñaamo maa ngon." O wi, "Ya Rasulallahi, lastata, min mi waawataa ɗum." Ɓe maaki, "Lastata'ta, Allahu wata waaw ñaamirde ñaamo haa maaya." Junngo makko ngon ngo paralisi ɗum. An hiɗa wiyeede ñaame, daroɗaa wiya. Anndi ka diina ɗo, no woodi huunde wootere nde faamete. Si tawii weetii bimbi, an ko a jiwal ngal tawata ko haɓɓayngal meesje couleurji ɗin fof, violet no ton, chocolat no ton, rouge no ton, jaune no ton, immoɗaa ƴawa hoore paɗi, puisque ɓe mari paɗi hay si ɗe konki a udditata. Ɓe immoo ɓe yaltira non, no uuriri parfumji, no yaha ka yaawi wo no faamini hoore mum ko kañum, an ko non haɓɓortoɗaa yalta, salanoɗaa Allahu. No woodi jiwɓe weetayɓe bimbi ɓe tawata, wallahi ɓe waawataa yaltude, ɓe buuma ɓanndu maɓɓe ndun du fow mayru. Hay feɗaango si yaltii taway ɓe hersi. An si ɗa salii, ɓen no jaɓi. An kadi suka si a yaltii ɗa mekki singleton, hiɗa acciti waare takana, puisque baye goo no woodi wanaa ɗe Nelaaɗo ɗe. Tawa hiɗa ɓorni pantalonwal njanal, hiɗa yalta jinda e nder saare nden nde fow, laawi ɗin fow hiɗa jinda e mum. No woodi sukaaɓe goo wi'uɓe waare maɓɓe nden si weetii bimbi, kamɓe wanaa rasoir memata nde, ko peeñe e nebbam. Ko peeñe ɓe peeñirta nde haa moƴƴa, ɓe wuja nde nebbam haa nde jalba, ɓe wattoo kufune maɓɓe, ɓe ɓornoo conci maɓɓe ɗin haa ka Nelaaɗo on maaki ɗon, ɓe immoo ɓe fewta ka duɗal maɓɓe. Ko ɗum waɗi si Allahu inni, "Wa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin." O wi'i si ɓee ɗoo salike, menen men jonni ɗum, hoɓɓe goo ɓe salotaako nani. Si tawi an hiɗa salii, ko an salii. Hoɓɓe goo no woodi ko jaɓanɓe Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɓe tawata ɓe suusataa mo yeddude fes, hay si ɓe yii bakkaatu ɓe diwnay, taa ɓe huli mo. An si tawi ko wonɗaa dartaade ko hoore ma. Idan arten, yimɓe ɓe ndaara ɓornateeriiji maɓɓe ɗin, ɓornoɗen conci Islam, julɗo ko haani, si a yi'aama ka yaasi tun, yo neɗɗo on hayno ma to, o wi'a ko julɗo mi woni fottude. Kono a anndaa ko Paul wonɗaa fottude, ko Pierre, kaa ko Jean Pierre, kaa ko hombo wonɗaa fottude e mum, ko Bernard, fuu sa fenndindira, kaa ko Christine. A yi'ay mo a anndaa, ko waɗi non, si a ndaarii mo, ko yaltaddi alyahuudu tigi, apparemment ko alyahuudaajo ka kene. Alaa no fenndindir. Hay si tawii julde arii, a tawa waawataa mo feƴƴinde. Kala suka mo yiɗaa no ƴetti jaweele poore no hibbi e juuɗe mum ɗen, no darii, hay si o hewti e julde o ittataa ɗe. Hay si o hewti e julde o ittataa. Lanndorɗaa wayna maa ko enen julɓe ɓen ɗoo, enen ko enen. Heññee men nder ton taw, o gooto yaltintaa ma goy. Kono non si a jikkinike ko kaani tun a yaltay. Ɗum naa gooto yaltin ma, ko a yaltini hoore ma. Ko an woni yaltinde hoore ma. Yo yimɓe ɓen artu, ɓe jogito comportement Islam, ɓe sela comportement alyahuudi. Ndaaren Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, kamɓe ɓe jaɓataano seppondirde e alyahuudi e annasara hay e huunde. Sa yimɓe no yalta ɗo waɗa 24, ɓe daro ɓe inna bonne fête, ɓe ara ɗo 31, ɓe daro ɓe inna mes meilleurs vœux, bonne et heureuse année 2012. Kala mo wowlanɗaa ɗum, karamokooɓe ɓen ɓe maaki haray a naati e ka Allahu tabaraka wa ta'ala kambi ɗon, o wi kala wowluɗo ɗum ɗon, ko imma kanko neɗɗo on o wona neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, ko yaltuɗo Islam, ma neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma mo mari bakkaatu mo wolnaaɗo. Parce que kanko wiye, "Ya ayyuha alladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya'a, ba'duhum awliya'u ba'din. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum." Kala ma welduɗo e maɓɓe, ko e maɓɓe o jeya. Kala welduɗo e alyahudu e annasara, ko e maɓɓe o jeya. Ndaari Cheikh al-Islam Ibn Taymiya, ɓe ndaari ka deftere maɓɓe. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.